Assalamu alaikum bandiraɓe biyankoɓe Piindi TV on calminama on juurama beltanama kadi ñaganama Allah moƴƴere ko ɓinguel mon miñiraguel mon baniraguel mon dewel ko Diary Ndiaye on ɓerɗo andirede baylo boɗejo debbo mo hawre hawningue arnono ɗon noon e émission mon yonta hande noon saaha foof e thème kesso thème nen mon mo gadduɗen hande o noon gadduɗen ko dewle hande keewi kadi ceergal ngal heewi ɗum ɗon noon hade mi arde hen mami ar mi salmina jaadiɗiɗam kollito Mariama salminama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama to gonɗon e to gonirɗon foof on mbiyama bisimilla moon émission moon yonta hande mi acca noon jaadiɗam Raki salmina bandiraɓe. Ko noon on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum comme saha kala e numéro mon kesso kadi e thème kesso yenna e émission mon yonta hande donc mi salmini yenna invité ji men kadi mi rokkita konngol ngol Diary continue jehen e émission men on jarama. Ko noon tigui Raki a salminama en heddi noon invité ɗum ɗo men goto woni Mauritanie o arandi on kam on woni lamɗo e nder barme so aran tan barmo welta e Salma a salminama wiyama woni big. Eyo assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini on goto fof inde yettode mum hande min gari kadi addana non ko hesɗi inchallah yonta hande addani on ko hesɗi e numéro kesso aussi hande min kalta ko affaire dewle hande ɗe no mbayni mi hawnide trop diverse ji ɗi keewi heewi trop min garno hande addana on émission hande e moɗon inchallah minen gara joni inchallah. Merci a jarama weltani mama junggam ga nano invité menen wiyete ko Mas mi salminima annene kon wiyama bisimilla ma gallo. Ok, alors merci beaucoup Diary mi salminima mi salmini dendagal joɗiɓe plateau ɓe e invité goɗɗo mi salmini kala gonɗo ɗo e mi salmini kadi kala jeeɓowo Piindi TV à travers émission yonta hande mi salmini kollito mo keftinmi e série o galle Raki mo ganduɗa minen joudanno arde e Dieyla donc ɓurnode andirede e inde Dieyla mi salmini Salma la Mauritanienne à travers elle mi salmina toute la communauté mauritanienne yeɓoɓe ham suivroɓe ham de près ou de loin donc mi salmini kala joɗiɗo merci beaucoup ha yesso. Ok a jarama weltanima moƴƴere lay ma e acca debbo mo Ciloñ a salminama. Assalamu alaikum ko arde fof ko salminde mon e juurade e ñaganade mon Allah moƴƴere en puɗɗirmi bisimillahi rahmani e hokkumi jofni alhamdulillahi rabbil alamin Diary ɓinguel nena so welama kadi wiya acca weltanimama no fewi weltanimi dendagal galle o foof e dendagal Piindi TV ko weltaram no fewi kadi ardemi ɗo hen saabu kadi ko weltanade moɗon mi ɓooyi hen mi meeɗa arde invité de émission ngaji kono on puusi kam ha on gari on jewtiyam ɗo hen hande ko weltare mawde ala ko somo jogui ɗon hande ko wawi weltade rek mi ɓeydat hen saabu mi weltini mon foof mi weltinima kadi ɓinguel nenam kolito mi vraiment mi weltanimama Salma e an kadi keɗo ɓaggam nano weltanam dendagal wonɓe ɓe foof ha yeeso ko lawol on jarama. Ok ko noon tan sen garti gayne kadi ko mbiyata ko en mbawata fuɗɗade taw en calminani gardiɗo galle o woni baba Abou Samba Diop a wiyama wuuro ha kaaba saabu gurdam ma ne waɗi nafoore technicien ji kadi on calminama ko noon tan ha yeeso kadi ko lawol kollito hande noon ko émission weeɓata émission mo ala hay nokku émission oɗo e nder émission ngaji wonata hande hol thème gadduɗen thème o hande woni dewle hande dewle ɗe no mbayi yawde ni kadi noon divorce o ɓuuri yawde hen photo mi anda ko rewɓe ɓe mi anda ko worɓe ko à vous de juger onon worɓe Mas mi sikki so wona e moɗon. Alors merci beaucoup Diary donc c'est un plaisir d'être là donc arde oɗo plateau baɗɗo spécial avec ces charmantes dames et qui représentent la beauté alpulaar. Thème mo gadduɗa hande o elle est d'une importance capitale parce que mariage uji no kewiri ni ko noon divorce aji ɗi kewiri ko ɗum woni tendance o eyyi ene gasa noon ene wonato worɓe ene wonato rewɓe kono min foɗo mbaɗami ɗum koye rewɓe ɓe voilà parce que hande sa ƴeewi folklore ni heewi mariage uji
rewɓe hannde natti jogade jot worɓe mumen comme hannde onon hannde mi tottiri exemple o je serai pas loin onon jooɗiɗoɓe hannde oɗon nganndi kam hannde on cagginta hirande ala min caggina non on cagginta hirande son koodi ko fast food coore toon mais worɓe amen ɓene famille non rake ko nouveau mari enen saggina ha paari eyyi d' accord kay eyyi joni ko addata divorce aji ene keewi dal moi je pense que c'est dû à la conjugaison de plusieurs facteurs déjà rewɓe ɓe natti jogade jot worɓe mabɓe ɗum ko un c'est un fait goɗɗo aussi attente mabɓe paɗata e mariage o mariage par intérêt o joni ene heewi donc so neɗɗo ari ene ƴewma pour nattudema dewgal première chose ko liggoto voilà donc an ça veut dire que an tu vise l'argent hande sa naati hen dewgal allah e nelaɗo mum an naati hay so natti wonde ɗon ene waɗi hen ɓe mbaɗat retiré wu goɗɗum rewɓe kadi hande aɗa resa ɗumen jiiɗa wondude e famille ma jiiɗi ko koddon onon tan ɗiɗo koddon ko dañɗa ko ko onon ɗiɗo peccar oɗo écarté pecca jaɓi ɗum ɗon non mimi jaɓani saabu ko mbiɗa ko foɗen woni e rewɓe woni e worɓe des fois ke moɗon wona saabu onon hannde soɗo garde surtout man hannde ko jonnuɗon ko ham wona jolo saabu jonnuɗon soɗo jiiɗi wadde debbo o doha gardirtondu muɗum ko mbaɗiɗi resdema taw wona dewgal jiddiɗon tan ko yurna ɗum hol kañum son tawi ko baɗejo jahor so tawi ko ɓalejo noon mbiyon ala wona gumoɗon foɗo fof ke moɗon hannde dewleɗe hannde kala ko bonni hen ko onon worɓe saabu on bakkani fof hannde ganduɗa hoore ma ko poɗɗon teddinde rewɓe dewgal ko wawi teddine saabu on teddinani min holno minen min mbawata jooɗirade moɗon e raki ko jiiɗa hen bon mi nani haala maɓɓe mo jogui kadi namdalle wona teddinde dewgal ko respect surtout respect dewgal ko yeg yeg tinammi tinma ko ɗum woni dewgal mais so ɗum sa dewgal aɗa welani joɗɗa saram jewte mais bon mas a haali point goto baɗɗo fayida e nder kongi ma a wi sukaɓe rewɓe ɓe ko intérêt natirta e ma walla naata tan dewgal yalta hen saabu yiyani ko ɗaminino hen mais a sikkani haade ma nadde e neɗɗo haade ma resde ɗum jangga e jikku makko gandamo o anduma haade ma nadde e makko henna eko fati e dewgal par ce que dewgal wona ñalawma goto wona balɗe ɗiɗi c'est ko kedde gurdam an e neɗɗo o donc soɗon jiɗodiri cikkumi haade ma nadde e neɗɗo o aɗa foti ƴewde ƴewtinoɗa no fewi que ça soit banggue debbo que ça soit banggue gorko o donc est ce que on cikkani ɗum ɗon kadi ene adda ko fate yenna ceergal kewɗo ceer mi anda no divorce aji kewɗi yenna ɗi nanteɗi ne oɗo saaha kadi est ce que won kadi wona mariage buse walla woɓɓe nana kaadi sihilam resama min il faut mi rese donc est ce que on cikkani ɗum ɗon foof sabaki yenna divorce aji nanteɗi yenna ko onon jeeye namdal ngal alors ɗon kadi ko kalla ho kadi ene wona par ce que neɗɗo kam avant de naata e mariage c'est quelque chose de sacré mariage c'est pour une vie donc ko hedde gurdam ma ko foof an naato en tout cas ko ɗum jiɗɗa mais comme ko mbimami hannde ko opportunité ji mo ƴewtono e mariage uji ɗum tahara des fois ɓe ƴettata temps ni pour andude gorko min hannde je peux venir mi ara galle mon je suis beau machallah j'ai de l'argent mboɗo gaari oto ana talata ƴewde min taw kam moƴƴo walla min taw saare sen dessidiri aɗa wawi wurdude yam ana ƴewata ɗum noon an woñma ko haalis o l'argent est déjà présent par ce que a yi auto a yi luxe en tout cas de façon générale donc an t'as pas le temps pour yaade aɗa ƴewtoyo jikkam taw kami kaabo taw kam jawɗo mettinde walla min ko ɗum welatami ko ɗum mettatami ko ɗum jinmi ɗum gañmi a ƴewani ɗum ɗo foof an kam ko yo mariage o daro tan mbawa wadde profité gona e galle jooɗo mbaɗa sinap je suis marié madame ka première dame deuxième dame e ko way noon ko ɗum heewi addu ɗum quoi to an kam beren ko acca rek ƴewata ko tolni kañum boulet som son jiiɗi on kolta jikkuji moɗon à 100% kolto tan ko leeso ɗum ko debbi o mais après jikku foof ma yiɗon wallahi mais il fallait s'y attendre non amon ala darde ala darde par ce que neɗɗo wandunoɗa 100% halis o woñnoma a yii ɗum tan a naati weddi ko noon ko tawɗa ɗum fof ko an waɗi hoorema mbeɗa yiiɗi namdade ma gueɗel gotel kadi est ce que neɗɗo relation aɗa wawi andude ɗum e ñalawma ko wawde c'est impossible bon min je dirais non a wawa andude neɗɗo e ñalawma goto aɗa wawi jogade jikke noon aɗa wawi jogade jikke
natira e oɗon jikke heddo ko mais ɗum kadi sa ƴefti risque oɗon an il faut muña par ce que ko an waɗi choisir nadde e neɗɗo te anda jikko mo donc an kala ko jiiɗa hen a muñat au fur et à mesure oɗon jaaha aɗa comme ko l'adage wiyata ko l'appétit vient en mangeant e nder hen ene wawi yaade ha nder après onon ganditiron no muñitiron ɗum fof ando goɗɗo eyyi Goldo ko mbiyata acca déjà en tant que Mauritanienne atayo ma hay welde welan ay ɗum ɗo fof waɗa cause ude ɗum ɗo wiyete divorce ala ko ala way ataya sayre wede pas trop déçu yerwi ha non non moƴƴi c'est de sitti yardum mbimami atayo welan e yardum ay trop non pas galanterie moom yar atayo mais welani quand même salma da kasma machallah donc ya an ka giɗo ala yan ɗum ban momini Merci. o jingi a jingi mas ko kalɗa ko ko gonga kolito yanna ko jiiɗa e acca ɓeɗe rewɓe bon min kam moom mbiɗa wawi wiide mi waɗani hay nokku par ce que hande temmeno e waɗi rewɓe waaɓe noon e waɗi worɓe waaɓe noon par ce que mbiɗa wawi wiide no ɓuuri en hewde noon ko rewɓe hande ko mas wi ho mi arat ɗon hande soɓe jiiɗi hande comme o an a wi noon nane sikilam resama darbi rese nanuma hen tan par ce que sikil ma resama ya rese Surtout oɗo ene wonen time. nan natata hen juste que yi mas il est beau omo jogui halis darmi naata hen mariage 3 mois après jalta hen tu vas sortir bientôt ɓuuri en hawde kam ɗum ɗon ene woodi mais ɓuuri en hawde kam kadi worɓe kadi wonen parfois jiya debbo ni machallah a anda jikko mumen ere yooɗi tan mbiya darmi naata hen naata hen 3 mois ganda jikko mo ko À cause de son beauté. wona jiɗɗa suɓanade ɓiɓɓe manda yimum sukaɓe ma mbaɗa divorce a faami wonen worɓe kadi hande eɗen jiya nde suka debbo taw eɗe jogui haalis kañum ala naata hen saabu suka debbo eɗe jogui haalis somi naati hen ma situation change par ce que mo wawi wallude kam wonen worɓe oɗon ɗum mais min hol question hande mo mbaɗen posé ɗum ko onon yimɓe foof hande mbiɗa yiya relation mo gandanɗa yimɓe gurda 6 ans ɓe 3 ans ɓe 4 ans gonde ñalawma goto waɗi mariage 3 mois 2 mois 1 mois sah mbaɗa divorce mais pourquoi ɗum ko saabi ɗum te oɗon gurdi 6 ans walla 3 ans walla 4 ans qu'est ce qui se passe ɗum ko onon yimɓe fof jiya on question nga acca ar e a weltanama koldo kadi namdal ma waɗi fayida no fewi ko heewi hen ni ko ɓuuri hen hewde ko confiance wonde ko ala hen yimɓe no gurda 6 ans taw kollodirani jikkuji mumen sa en gurdi 6 ans ene jaada kollodirani foof de o parma ha ñande ñalawma goto ñande dewgal wiyaade hakkude moɗon ko nden hollatana jikku mum saabu neɗɗo kadi a wawa andude ɗum jikkuji muɗum foof 100% wallah saabu anen rewɓe eɗen jogui jikkuji kono fottuji heɗe gone worɓe worɓe ɓe gondi e gueɗel gotel yooɓe jaarema ni tan de kono ñalawma goto kala ɓe mbima dewgal ɓe kurtina e nder galle an ganda hoyi woni hen noon e mabɓe wona à 100% kamɓe foof tagar ɗum saabu kamɓe ko mbiyatma ñen fof ɓe yiiɗa ñande fof maaro hande ko maaro janggo ko maafe nde wonnoɓe susani ko guile ko Allah wiɓe ɓe jogui droit ha rewɓe nayo ko ɗon tawi ndeɓe gandi kono rewɓe nayo ne jogui jomumen kadi mboɗo sikki debbo mo jaltida 6 ans aɗa yaade mo jamma e ñalawma suba hekki hiiɗe aɗa foti andinde ɗum hoorema gandina ɗum 6 ans ga ɓurti pourquoi nangue 6 ans relation pour la salma accama teñani konngol ma relation 6 ans c'est trop continua par ce que hande so neɗɗo wurde neɗɗo 6 ans de relation hay so jikku mum ko nayi aɗa foti andude ɗum par ce que hande a wawa wurdude neɗɗo 6 ans mbiya anda jikkuji mum hayso tawi ko nayi qualité ji gandanɗa ɓurɗi bonde mum wawa c'est impossible wadde ko muñanɗa ɗum e 6 ans o pourquoi pas som naake mariage o mbawa muñande ɗum kono jimi ha famille ndema kolli ay debbo hay goto o andir jikku yum kadi gorko te goto o andir jikku ay ɓe wima less ko yaaji ko foof ko yiɗidirɓe tan mbawi wonde hen neɗɗo wawi yiddema relation jaltuɗo 6 ans taw dewgal ngal wawa nadde à 100% wonko jikkuji yiyata nder hen ko ɗum tagat ene yalta hen ko mbiyam ko neɗɗo hay goto wawa andide min hoore mi wawa andide hoore 100% peɗelem jooni en komi wawa andide kañum fof koɗe jahata koko ngoni kono worɓe kamɓe ne ko kamɓe poti teftade ko kamɓe poti ƴewde meɗe ɓe wima haqqille debbo timmani koma timmirtine pourquoi sa yeyde mum 6 ans debbo timmani debbo ne timmi machallah ay debbo ne timmi aɗa wondi e muɗum hunde fof dañmin sa naati dewgal ko tagi an a wawa hollude ɗum ganduɗa kolloɗa ɗum timmani debbo jaɗa ɗon timmani ko e nder dewgal he kolla ɗum hen mais min ɗon mboɗo manki
famde kadi chaque jour mbo ndar ɗum ñen fof mboɗo yiya ɗum ko tagui joomumen jaar ngar ha dewgal mbawa ɗum ɗon sa famani mi famnuma ɗon jimmi pammina ham d' accord jettoɗe ɗum noon en général ɓe wadde ɗum ko photo koye moon kadi gattami ha hannde min hannde koye moon tan janami ha sahmi eyyi d' accord joni ko noon sa bal ari tan mbarruto inchallah ko noon tan ha gas inchallah eyyi joni pour relation baɗoɗe duré mais so waɗi mariage watta duré ene wona kadi e nder rew e wone ene façon rew mum par ce que mi haala mon comportement relation et comportement mariage c' est diamétralement opposé a faami ene wayno ɗum ko simulation tan ɗum ko jeu à vrai dire ɗo joni hannde relation ko simulation ha par ce que mone foof nano waɗa parfaire hoore mum pour an jiiɗa ɗum ko jimmi jiiya ko ɗum tan kollatma annene kadi ko jiɗɗa mi yiiɗe ma ko ɗum kollatama ko pontodiral tan ha dewgal waɗa mais rewɓe kadi e nder relation aɗa testa ɗum à plusieurs coups hannde ƴeewa so jomum en yiiɗi yimɓe so jomum hollanma sa présenté ɗum seur ma no totta ɗum de petit cadeau aɗen joni kamɓe ƴeehiragal ngal ha mbaɗa ɗum avant haɓe ndese par ce que aɓe nelde so mawnen waɗa anniversaire ɓe gadda ɗum vacciji gadda chevage ɗum fof ko natirɗi soɓe jettimo noon maɓe tottanno cadeau on ɓe gaddoto waddemo écarté hey on no waɗa natirɗi par ce que pourquoi pas so tabaski yonti neɗɗo wima ko coggu dammowol taw yumma heɓani dammowol non jira ɗum jira non ɗum jira hande onon hannde so neɗɗo en yaltiri e moon no miña debbo wiyete par ce que toon woni damal ngal en général mbiyata probléme ko bandiraɓe rewɓe goni probléme o an hankkadine konko pointure mo cooda paɗe hande cooda parfum ɗum fof ko natirɗi sa yettimo noon après an tawa oɗon ambiance familial mamin jogui mine seuram hande on est côte à côte hamin mbawi wonde ɗo minen gondata jamma e ñalawma suba e kadi mais an sa naati tan ko ɗum gaddotoɗa wadde écarté sendude nden ɗe famille mum ko ɓuuri hen hewde rewɓe saaɓe gaari première chose à faire ko an mo tottonoɗa haalis o comme ça an seur ma aɗa wadde dépense e seur uji ma mboɗo waɗanma an hannde ka bonam debbo so julɗi ari mi sodanma wutte mi sodanma paɗe konko so ari première chose o yita ko foof konko yewtote a faami sennuma e yumma sennuma e seur uji ma ɗum ɗon kadi wontata ho gorko joguiɗo hakkille mum seeret ɗum tan par ce que aɗa andi mbima baɗɗo dewgal heewani itade ata hannde ko haɗi hannde suhaaɓe rewɓe joɗata hannde dewle mumen kadi haɗi ɗumen cuuɗumen fewta ko ƴeehiraɓe e worɓe ɓe non a fata worko kon taw saabu an ƴeehiraɗo hannde wona foof wiyatma ko ya addu kala ko yonti wiyatma ko ya addu so julde yonti wiyatma ko ya addu kala ko wawi hewde wiyatma ko ya addu so tawi an gorko o tottanima a ala liggey sa hawre gorko kiro biyoma hak ya jottane nder galle holno tottirta gorko walla holno tottirta esranma sa tottira bamum gorko walla miñirama saabu ala a liggay gorko haɗima yaade hay jeere koma rewnanma gonɗo caggal ma nder galle ko ya jooɗo hen on mo ala dogui ha tampi ñalawma goto so ala ɗum bonnanama an gorko so tawi ka nofuru wotour nana haala miñirama walla nana haala jinnaɓe ma ha mbadda e joom suudu ma guereji ara hakkude moɗon woni irak suba faye Allah non kon andude holko serdi moɗon taw noon sefa ene wiiye ko yidde nde ko iwi taw wona yidde nde ko haaluji jamma e ñalawma suba e kikiɗe mo nanataɓe ko ɗum nannatama hakkude ma e joom suudu ma ha bona taw an ɗon ka andude ha janggo jottoɗa jiiɗa miijat holko fof ko serdi kam e joom suudam walla holko addi ɗum emin jadan noon de ene weeli emin jaada jamma e ñalawma suba e kikiɗe hakkude amen weeli hande wiyata e dewgal tan hakkude amen fuɗɗima wadde haareji te foof anda ko lesɗi on ummirto ha hande e joni acca jimmi ko ardude hen ma banggue goto kadi joni rewɓe ene waɗi rewɓe resereɓe soɓe gari ɓe gardat ko 3 mois wole ɓe jaaha arani ɓe mbi galle famille ko école debbo sa rewi hen tan a heɓat expérience aduna kono joni dewle joni no jirren ni sa wi dewle jaawi wadde divorce o heewi saabu koɓe poɗini toon ko wona ɗum ɓe tawata toon est ce que ɗum kadi onon rewɓe kadi on ngala on food banggue yo neɗɗo ya res on ene wonduno yummum ene wonduno e bandiramu rewɓe onon ngaro mbiyon onon guitta ɗum hen est ce que ɗum ne ma weeɓa kadi non ɓe guittaka hen ko worɓe ɓe kamɓe mbitama mbaɗa resma mais ko appartement luwantumami wallahi appartement mbaɗantumami 3 mois kala debbo nana ɗum ɗon après un bon jour galle mawɗo wima mi yakani mais Salma wona si wona raison par ce que ɗum waɗa divorce heewi ko ɗum tagi divorce heewi banggue rewɓe ɓe mi wonani e banggue worɓe ɓe mais en général ko ɓuuri hen hewde sukaɓe rewɓe ɓe ko 3 mois jiiɗi wurde par ce que ɓe jitta wuudude e siraɓe mabɓe en général pourquoi on ko jaɓi ɗum ɗon proposition moɗo jogui hen exemple uji kewɗi wiyata kaari min de ko ɗum ɗon pawantumami
sa resi kam jimmi ko wuren appartement amen parce que mino jimmi ko dañde intimité mine ma miiɗa waɗede déranger e goɗɗum sukaɓe worɓe ɓe kadi saha ɓe kolla ko ɓe ganduɗa ɓe gonani pawa hoore ma ka wawa ñoddi somi resima ko appartement nawmami o resma o nawma e appartement lebbi tati dañon probléme yenno loyer ɗum ɗon foof ne adda caɗele donc so ande wawa haala wawa koye mom ɗo aɗa neɗɗo sa yiɗi ɗum ha ɓotti aɗa des fois neɗɗo yidde ha ɓurti ha wonde ko wawa ɗum moƴƴani ene fena par amour fende mo moƴƴani hal ko mbawɗa ko par ce que hande mboɗo yinma ha ɓurta mi anda ko ɗum ɗo jiɗɗa mi rewruma to neɗɗo toon to ganduɗa to mi rewrima ko ɗon keɓami tan ko toon mi taƴani konngol ma an ɗum meeɗi heɓdema comme ɗo joni aɗa jogui joom suudu wara non je suis pas encore marié pas encore marié ok ɗo joni mo gonduɗa o wasta mo gonduɗa o est ce que ala an ko gonɗa e wadde mo gemlo ko gandanɗa so naati janggo o tawata ɗum e non non min min dala kam pour mon mariage o wat sincère ko sincérité ko sincérité woni noon parce que si parce que kanko bonɗa woni heɗima de so amo naari yemma je suis à la télé ko kalta o mo andi ɗum jammo so yiyaani momin tin ɗum sa wala mi haala ala min jabata ɗum ala ɗum min jabata ɗum min jabata ɗum ɗon so min nani gonɗe momin batti ɗo invité de e jahat warde inchallah sa wala mi haala inde makko mi holluma mi hulayno yo mi haalama min jogui technicien goto comme jinne ari fall omo yayi nawde neɗɗo var mimi yahra ko ba ganduɗa de mimi yahra ba inchallah e jaare gartan tan ko mbiɗa appartement uji ko toi e moi kadi arandi dewle men hanki hande wona goto nden ko jinnaɗo ma yiyata yiɗanma jeeyata joom galle ma ko ñalawma kurtiɗa o anda ko boɗejo anda ko ɓalejo anda ko ñaama anda ko pirso nden de fewani kono hande dewle men hande ko an Yiyatama. yiyata jaaha whatsapp réseau sociaux eyo whatsapp uji ɗi gaddi on ko ɗum woni lawol tiktok en ga facebook en ga ha jiiya joomum des fois humne joomum ha en nanganma appartement tawa meeɗa yiide ɗum abdande ɗo woni kangatno dewle hande ɗe ala ko ala e majje hande gorko wima mboɗo yinma a anda famille mum a anda to heedi wima ƴetto appartement jaaha ƴetti appartement wima kadi ya goniya toon haade mum arde e ɗum noon kadi wona erreur worɓe ɓe mbaɗama gomlo mbiɗa jogui mbiɗa jogui mbiɗa jogui c'est ça le problème ma conséquence uji mo wawi jogade ɗi e ɗon hande ko sa wi en wiye dewgal yo neɗɗo yiya galle moɗo ko école sa wi wiyama école hande sa ari a jippima e SN ka cuhlel tokso ene heewi ko janguintuma konko jibinde ɓiyi ho konko ɓuurma andude ɓiyi ko ganduɗa gandam foof jimno mo sawnoɗo e reedu mo muynanimo pendant 2 ans walla 1 année et demi on ɓuurma andude ɓiyum hande sa woni galle moɗo simi ari par exemple joni hande mi ari mboɗo laawi nena men wawi andude hande mi welay nodduma e deere wima renode hande de ko laawi ɗo hande yesso ngo laaɓani an sa naati aɗa jogui comportement mo mbatta ha jippinamo mais hande so tawi oɗon gone appartement o ari omo laawi annene jogui ga ordonnance malla jogui ga dépense gara tan mbiyama kaw hande nda ɗum ɗo mboɗo foti sodde ɗum ɗo mboɗo sodde taw konko mo laawi mais ɗo ɗum jafoɗa waɗata noon ko debbo mo Wona adal- par ce que gorko ma nawata guila suba ha jippo aɗa addana ɗum certain détail uji e aɗa foti sodde ɗum ɗo aɗa foti wadde gorko ma so ari poɗɗa wadde ɗum ko dalal ɗum ɗon ko poye goɗɗo men gar hen ha hande hay ɗum ɗon koye cause uji divorce ɓe gonmi koye haalendema tan nécessité mo galle moɗo jogui e dewgal suhaɓe ɓe mbima ko suhaɓe ndesdira mais ko mawɓe naggat hen wonen mawɓe ha wonen mawɓe eyyi ha hande mi jaaɓi mais nanggu walla nangata par ce que yimɓe porani aussi mais hande hayso wona eso en wawi wonde ƴeehe malla goɗɗo e galle he mo ne jangguinma ko heewi e gorko ma ko joguiɗa expérience foof ana yumma wawi tan ko dusdema murnuma duseɗa jaaha mais ko heddi ko pratique ko yumma haalantuma ko théorie dewgal sa yeehi ko ni dewgal sa yeehi ko na ɗum noon ko pratique ko théorie du moins pratique o ko galle to te ɗum wawi walludema ko essai wawi walludema ko ƴeehirama so tawi oɗon belti mais en général aɗa wawi wonde e galle famille ka yimɓe fof gona moƴƴuɓe mbaɗa jaaja taw adananima probléme goto mais probléme o taw koye an wonata ɗum koye hol hen rewɓe ko wayno dendam an yawande ka ko gamɗo mbaɗa ɗum ka gamɗo a toppitta ko gorko ma ka gamɗo non ka gamɗo yenna a softani bottari so ari a jaɓata defde ene heewi des fois jiiya suka debbo rese galle ɗano ha 14 heures ha 13 heures normalement aɗa foti finde law pewna ko foti fewnede e galle he ko fof par ce que an resa donc ko exemple tan min parfait hay min men on tan a faami donc pota wadde ko foɗɗa wadde ko fof pina 14 heures yenna puɗɗoɗa wiide aɗa fewna tasuji walla aɗa sagina bottari hay so esiraɓe ma ene
ene kirsumani so ɓooyi won gite maɓe darituma ɓe mbiyata ko oɗo o tinnaki haska wallimo o jaɓani tinnal ɗum ɗon fof ne adda ko ɗum haɗi esiraɓe ni ko joom galle adoto hurtadema joom galle aɗani won worɓe ko mi wawa haalama secret goto e minen worɓe hamin jiiɗi ñamde hamin jiiɗi toppitede hamin jiiɗi waɗede bammane manda sa fami nangirede kono debbo min pijire waɗeni hamin jiiɗi iskonto prima debbo onone aussi iskonto prima debbo non ko an foti toppirade min non ko an tawi min ana ko an ari min mbami ko yaltude mi addoya dépense hande simi addi dépense am ene timmi machallah omo mankani sabude mankani an sa tufni kam omo addi kam toon walla sabude addi kam toon omo addani kam toon addi kam toon ko an non saka fof daya kam darma pisaka mi pisma edomi kettodiren hande min mbami ko yaltude mi addoya dépense mi wawa defde mi wawa woppude mune fof ene jogui les tâches sont partagées non woni worɓe wawi def mais aɗa defanoɓe rewɓe eyyi min mbaɗa defa ɓen ko dendiraɓe sisiɓe jojoɓe e jeng jeng ɓe onon mbawi wattam min kam defo mawɗo kam defo mawɗo min kam somi resi so Allah min defata mo mais gorko jafoɗa gorko rôle mum wona dépasse tan wallahi mboɗema ara yaado rek mboɗema ara pour haalendema tan hande kam aɗen dépense kam gila aduna diina wona tan koye dow gorko ko gorko tan foti addude dépense enen ko ɗum an joni bande ene change hande ko vice versa ene wona gorko yaltinat debbo yaltina ko ɗum woni lawol la civilisation demande autre chose tan mi ara par ce que ɗum tagui mbimami gorko rôle mum wona dépasse tan par ce que hande tolnima moment to gandanɗa mbiɗa wawi wiide rewɓe jaltina dépasse worɓe jaltina dépasse walla mbaɗa corrigé adda temen nayyi mi adda temen nayyi yimɓe hande mbaɗa dépasse min mi yii ɗum wonen rewɓe hande worɓe mumen hande jaltinat janggo kamɓe jaltina e taw e ɗum fof e kaldigal kaldigal wona mais hande so tawi an a dañi debbo mbaɗo noon ene wallinma aɗa foti hokkude ɗum jaam aɗa foti hokkude ɗum respect mais yo surtout respect heɗomi tan toon paami teddugal e respect tina ɗum kadi ganduɗa kañum woni holon fawa ɗum place mum ha gandanɗa hay goto susa yewadema par ce que hande debbo ma so yawno e nder galle ko an tagui yaw ko an yewi debbo ma ko ɗum tagui goɗɗo suusi yewade ɗum par ce que a yewa he debbo ma hay goto suusa yewade debbo ma e nder galle mi arta ɗon seeɗa ko mbiyata ko debbo wattata participe des dépenses ko enne waɗi très dangereux waɗi très sensible aussi par ce que wona debbo foof hande horrewɓe tottiroɓe dépense ene jaade deyre a faami sa yeehi jeere ko ɓeyduɗa hen ko sa haalnani hen malla haalnani goɗɗo hay gortinana ɗum totturmami ko temen nayyi addi coggu temedde joyyi ɗum ko an tan andi e Allah an gonnoɗo jeerowo mais hande defama deftama kadi ñaameɓe eɗen gandi ɗum ɗo jarani temen nayyi eyyi kono ganda dépense gorko ma ɗum woni base dewgal ko sutura ganda dépense gorko ma hande somi tottima temen nayyi a addi guertogal ene defani waɗa orde min tottuɗoma dépense o mboɗa andi ko tottumami ko timmani ka ɓeydude hen mais so tawi an a wi yumma temene tottata dépasse walla to yumma ene anduno temene tottata dépasse yimɓe wonɓe galle moon ñakkata eɓe gandi no foti ala ɓe pamata hande mi haalanma pamata. hande mi finata ene waɗi hen heɗo mi ko kalidi ɗo ko kelito heɗo mi jasa aɗa hande mi huccitani wiye nene hande de temene tottirmi dépense aɗa ɗum ko ɗum dida ko a meeɗa yiide gorko mbaɗo ɗum mais min hande somi timme guertogal mboɗa ñamude kono mboɗa andi hande dépense o ko ɓeyda somi naati nder min e ma eɗen mbawi yewtude i an kam mbiya ala ko banam gorko neldi ham walla ko kawam neldi ham hayso minen mbimi ham sod guertogal ani ɗum noon ko sutura mi duworoma mi welto barke ɗe yante suhanma mais hande holen rewɓe so ɓeydi hande dépense an e nder bool he haaɓe kullira kamɓe ɓeydi dépense o c'est pas normal darame harama e nder bool a fuɗɗorto mbiya dépense ɗum ɗo wiyete kadi hande de comi ko guertogal hande de kaari hokki ham naggam comi guertogal pour holli peut être holmo wadde e nane e bool he malla holmo mallata omo holliri ko konko ɓeydi dépense o ñaam hande ko mi waɗni mi waɗi ni aɗa ɗum ɗo foof ene addana joom galle ma huuro ma aɗa walla ɗum ni mais so ɓooyi an o hurete aɗa walla ɗum mais jafoɗa mi ara oɗon point par ce que sa yi hande rewɓe waɗoɓe ɗum ɓe wona saabu eɓe no wiite ni eɓe gaybino worɓe mabɓe de ɓe mbaɗiri noon taw hol ƴekirama ɓe tampinɓe may galle tampiniɓe walla isirama mabɓe eɗa tampini wiya o ɓeydata dépasse eɗa haala par ce que hande ko yumma hollata joom suudu ma walla ko mowne walla bane debbo ko hollata joom suudu ma
caggal ma sa dawi sa ari wona ɗum ɓe kollata yeeso ene gaso wonde eyyi ɓe kollatma ko ɓe jiiɗi joom suudu ma ɓe teddini joom suudu ma ɓe korsi ɗum alors que sa dawi kamɓe ɓe goniri ɗon tan ko tampinde joom suudu ma joom suudu ma kañum to wawi yoftade aɗa neɗɗo foof ƴewon min to doolam tolni mi yofto ɗon kañum to ɗon wawi yoftade ɗum wona arme mum ɗa ɗum wonata arme mum wona rewɓe ko ɗum mbaɗirtum ɗon mais wona question koɓe bonɓe walla ɓe gaybina joom worɓe mabɓe wona ɗum mi arte ma ha hannde aɗen sa yeni wiye la femme c'est un magasin ko ɗum ɗon debbo en foti moftude ko heewi debbo en foti jogade réserve mo gandanɗa détail uji kewɗa naate jiɗɗo resede noon mbimi jiɗɗo resede o jogui ɗum fof caractére o ko an waɗata ɗum imposé min mi wona somi resama mi ari mi jooɗi mi hollirat min mi wona kaalo mi wona neɗɗo détail ko mbaɗata ha waɗa cittina Allah ko ɗen sa wiye debbo sa resama e galle a tampi ɓiɓe ma naftoro aɗen ko holon debbo wiya debbo baɗo ni baɗo ha para waɗa ni mais kaalowo sahaji ene wiya neɗɗo i kaari de firtani te pourtant de yummo hen tampuno galle bammo yummo hen tampuno galle bammo yummo hen ene muñi mais o deƴƴano kanko waɗi o haalat ane hannde ne wiye nayi jardi laseji ene wiyatno hannde so debbo muñi ɓiwi mumen heewi barkinde aɗa yiya muñno an jiiɗa tan ko ni ko woni hakkude galle wiye muñi mais ko woni nder ko e ko sewi ko waɗata nder ko ɗum yaltata Allah yoɓat Allah yoɓat ko jikko yoɓo ɓerde ko woni e ɓerde ho noon ko Allah tan andi ɗum an noon ko mbatta ko settin Allah tan jarani aɗa holla goɗɗo détail uji par ce que hannde yehiraɗo gonɗe galle maaro kam ko feere mum boni ko fo ñaagui Allah resede yalta oppuma e galle onon min jogui temnum taw min jiiɗa wondude on banggue eyyi joni ke onon weeɓi muñande par ce que elle est après à se marier a fondé un foyer o daña konkone ko woɗimo o nattat jogade tama mi totta moon conseil tan hannde so ƴeehe tampinime galle an kala to juullata ñaago ɗum Allah resa yaha foftuma taw on kaɓani on duddani wona ko noon tigui acca joni ko rewɓe namdinomi wimi kadi an joni pardon 3 et mois pardon s'il te plaît mi jokkirtan 3 et mois mbiyat ko joni noon worɓe ɓe e waɗoɓe dohani au lieu ɓe kalanma ko woni hen ko ɓe kalantama soɓe gaari haɓen mbanma gomlow gandanɗa hoorema tawata ɗum est ce que wona ɗum kadi waɗi cause rewɓe soɓe naati tan ɓe naatira contrat so contrat o ɓeni ɓe jalta eyyi ko ɗum woni bono a haalni hoorema contrat nannuma contrat so gasi alay sago a yahat sabu ko gorko waɗi ɓe ɗum imposé par ce que ko ɗum kolluɗamo ɗum jiɗɗa acca ɗum kolluɗamo ala saha aɗa holla ɗum jomum taw debbo kañum tawi tan ko ardi tan ko dewgal jooɗoto ɗum darata ko kolluɗa ɗum ko kono worɓe kam ko mbiyam ko tan min ko worɓe mi wawa hal so murima haala mabɓe tan hande ɗo ɗernabde gasat hen arɗo moɗon famma ko muñanɗaɓe ko foof mas an hoorema aɗa andi kala ko muñanɗa debbo kala ko muñani gorko so ɓoyi tan gorko o yoftoto ɗum muɗum saabu gorko wawa hullude tan debbo gandanɗa hoorema tan min kam wonko jimi min vraiment ça m'étonne wallahi gorko goto resi debbo makko ala fof mo haalani haala hakkude dewgal hakkude makko e debbo ala fof mo salnoki hakkude debbo makko e gorko o wi la abadan konko tan mo yiiɗi mais nde debbo resi hortima 3 mois plus tard gorko yiyaka gorko joɗotako elle ko hono wiɗimi ɗo ponto joɗotako non joɗotako galle joɗotako yaado rek lema nawlema liggi yaadu tan yaadu joɗotako yaadu mara ka deeti cuusa haalde pourquoi pas wa joɗade sara debbo ma seeɗa on peu de minute sara debbo ma ko woni nder ko anna ma sokkam ɗon haydara ala ɗon ko salma wi ko wona maham nele mamoudou min wurdu hen ko wi resi 3 mois ho minen won jiɗɗo gandanɗa hoorema debbo o yiɗimo no yiɗim ɗo ɓe gon leƴƴi ɗi ara hande ko dewle meɗen ko leñamama kala ko wona leñol ma mbiyata ka resata kono kanko gorko o yiɗi ko leñol gongol mais jinnamo ko calli mbi ko resata ko leñol mo ko hay ko yeehi resiroyde leñol mo ko komo yaltidata o ko itti kalis muɗum tottima pour humanamo kanko on kalis o yeehi huminoy leñol mo ko bandi ko lebbi tati o wonti o nden taw ko temps corona ɗum ɗo joni guddi lebbi tati o wonti o no arti lebbi tati nde ko ndeno humani oga ko liggi debbo jeewo ala ko serdiɓe sona souffrance o ala e mum haaj o ala e mum ham par ce que yiɗa ko yiɗa ko forçaɗo aronde ma gorko yo hokki ko yiɗi kadi gorko so hokki ɗum ko yiɗi tan debbo kañum ne hokko ko yiɗi maro anda gorko kono ko hokka tan ara hande anen
furankoɓe ɗen keewi ɗum yima tan desama ko ɓi kayre ko bandam ko ni way ko ni way ɓuri yawdeno koye minen salkuleɓe min mbaɗi an gara nara hen mbiya kongal jinnama ɗum ko ɗoftotoɗa o ndewa ɗoftade kongal jinnama ha loro tawma hen tawi to hiduna hande to woni mo fo yi haaji muɗum to heddiri mon heddiri mo yiɗi o hande nanalo waɗa si wallahi ɗum dayma hande kala ko mbiɗa walla kala ko jiiɗa walla kala ko nanda nane wuuro he wayno joni Salma mi yiɗi namdade ma kanko 3 mois o yeehi ko jaaɗo walla ko gañi joɗotako hankadi ko debbo hemmema yinno yiɗa gasti mbeɗa labti mbeɗa yoodi tan mi yiiɗi kaari mi sokkima e nder kaari 3 mois plus tard mi wawa joɗade Salma accumi jamma hokkam ɗo mi jooɗo seeɗa aɗa neɗɗo mo jaltiɗa 6 ans mo gañmi min mi wondata e ma hay une seconde a faami ono mbaɗa ɗum fat simi wondema 6 ans tan holko wone ma aɗa mbi mbima wownude debbo ɓuuri webde wownude gorko so yiɗa pour jinna ɗum weeɓani debbo ko jolfo wiyata ko jiguen du bëgg day min debbo yiɗata wowat a faami an hande aɗa wawi ene waɗi yiɗoɓe mais sa yi ɗum ɗo de façon général no haalite debbo yiɗata wowat debbo kayne yiɗa ko Salma haali ko o mami artemo ko haali ko ko acca haali ko nani histoire o ene waɗi triste par ce que debbo o waɗi accepté wonde agneau du sacrifice par ce que hande ko jinnamo hon nani omo anduno konko e hoore mo gorko yiɗama ɗum noon ko an waɗi sacrifié hoore ma ene satti noon enen e kuttimaji men debbo daro wiya mi yiɗa oɗo mi resanta mi humanta he oɗo ɗum weeɓani men il faut beaucoup de courage et d'abnégation pour mbawa wadde affronté parent ji ma ɗum kam yajani to banggue men to par ce que ɗen jiiɗi ɗoftade konngol jinnaɓe men mais ɗum noon kadi debbo yo salo ɗum le bonheur n'a pas de prix wallahi le bonheur n'a pas de prix an desateɗo an muñoyo an tawyowo ko mbaɗata rencontré o ko an waɗi concerné wona yumma wona bamma mi watta défendre worɓe kadi ha haade kadi mi perte essentiel o aussi ɗon kadi debbo fotani jabde ɗum mi arta kadi ko mbiɗa ndesa ndeɗo 3 mois an mbatta yaade est ce que nder suuto ne weeli non si a anda a walani toon hay sinno dargay si hay so weeli e worɓe noon ɗo keɓe yahoɓe tan dohan tan ɓe jiiɗi kam ay simi wi mbaɗa jinde ko gastade mais dohano ɓe mbawa accu ɗum kamɓe hokkam simi wi taw suddude no weeli mi haalani tan côté plaisir sarnel o mi haalani toon aɗa andi suudu ko hewrata nene heewi hande somi leeli mboɗo yiiɗi odeur senteur bello areyam mais an hande en waɗi hen rewɓe ko wayno dennam nde yaw en wudere mabɓe ñalliri defirde o ko on ɓe mbaɗata ɗum noon mon jiɗɗo ɗum rewɓe tinnoɗe rewɓe yo tinno tinnoɗe ay ko woni nder ko a wawa andude par ce que a wonani toon rewɓe tinni ha may ko gorko foti tinnade hoore makko dal yiɗa yande oɗo yiɗa cohlani yande ay koru ɓe mbima sallahu koru gonɗen nafde tan ko ɓirowo kañum nanno jungo mum ha nder ko on andi ko gonɗo nder naftinaaji kadi ko gonga par ce que wonne rewɓe kadi yan ma jaftuɗo ɗum wiyan kam ko worɓe ɓe mbaɗmi défendre taw wona ko gonga tan eyi ɗon mi insiste ɗon par ce que hande ñallira wudere ñalla defte an ça veut dire ko ɗum wodani wudere defta wudere mbalda wudere o hay goto en tout cas ma an tan ko defta foof andete koye comcima sa lelima tan hande tan so odoro ari moɗa andi ko neɗɗo defna moɗa andi ko tew defna en tout cas des samo kadi a wawa andude a faami ça metton e nder suudu gorko ma balla mi ndiyam mi wawa aɗa ɗum noon gonɗo bowol o yiyata ɗum tawi mbimam il faut gannon ko woni nder ko mi wawa suddanam koyɗam ne hande mboɗo tampi mboɗo liggo ene waɗa journée mboɗo tampi e ɓosanamno koyɗema mbiya ijam ko murtimma aɗa yeeɓa novélage ko jolluɗon joni ko gona yebde novélage wiya jagganam marso mbiya ala ha film mo para ɗum kam hay min ko a faami ene heewi ko woni nder ko ne heewi haɗunako deƴƴinako ko ɗum tagi ne wiye dew hakkude debbe e gorko ay yindirɓe ha ngari kolli jinnaɓe minen jiɗidiri minen jogori resde ɓe so tan ko heewi jogui raison ɗum tahi min so yimɓe cetti en général mi watta blame hay goto e mabɓe par ce que woni nder ko kamɓe aɓe joguino anni e wondude saabu ɗum ko wondude tan ko nder to ko hewata nder to an a labinanta aɓe jogui anniya mbiɗa haɗa jogui anniya wondude kono ko nder to so jewtidi tan ma on pamodire koye mon ane makko a fijjata e gorko non Salma a welnata o gorko est ce que gorko ne fija debbo makko a waɗi debbo tan est ce que gorko ne fija debbo kañum mi haalama secret minen kala kamin jiiɗu somin kamin jiiɗe suudu ko somin keɓa ɗum min jaltata hay nokku on mbawi hebde wallah non série ado e jeela on yii ko ɓuuri ɗum série ado e jeela no tina waɗata ni
Aïcha, moi salminama de passage Aïcha. C'est une belle actrice. Actrice mawɗo machallah. Mo salminama no fewi à travers Piindi TV. Konko joni nami juudiranno ni. Ana ɗum ɗon ene woodi debbo mo ganduɗa so woni gattan ko jeeynga gorko ene ɓuumna son ƴeewi e série o mas ene ɓuuɓi tan ene deeji ko haali fof dañi mais so continue ne est ce que mas finata jour goto tan resuya debbo gorko ko ɗum addata ɗum a hokkani gorko ma jaam e ndestutto te konko so yaltino o yahatno wiya ardo eyyi mas ni omo yaha jamma omo yaha ñalomte o haalta konko o waɗata mas nder ɗo ko ɗum tagi mbima ko woni nder ko enen tan gandi ko noon mbiyete mas yiguema mbiɗa waɗi d'accord non non sama ñallinana wallinan mas ko yaltini ham pourtant e dambodu nde ko nder gonnon no ndeseɗa ɗo woni kesso nde min e ma tan gonno so changement waɗi tan holko manque mboɗi liiri o ɗum walla an e may gorko an saha sansa en saha gonta bulajo en saha gona ko weli hay goto so weli mi yahara so weli mi yahara an ɗo joni to wonde ɗo ene ɓuuɓi wona ene ɓuuɓi sima ala hay wallahi yaltata wallahi enen so yino victoire oɗo enenne so metti jehen lammen so metti jehen en maayi kon kam konngol ngol mas aɗani gilnani mbiɗa wawi wiide mbiɗa waɗi d' accord banggue kewɗo e ma mais ɗo je ne suis pas d' accord avec toi parce que hande mi yi worɓe hewɓe rewɓe men machallah ala ko manquira kala ko ɓe jiiɗi ko ɗum ɓe mbaɗata au contraire kamɓe hay soɓe aɗa waɗaƴetto rewmaɓe ni mais jabatako rewmaɓe ko ɓuuɓe machallah ɓe jiida kollitto gandanɗa ko haalata a faami ɓeɗon hande worɓe mabɓe au contraire ƴeewoy to banggue goɗɗo te rewɓe mabɓe ko machallah mbimam ɓe kalata ɓe guittata e ɓuuɓre ɓe pawata e nayi ko noon wiyetede ko ɗum woni bone noon heɗomi tan non non exemple sa yiiɗi manda no jiɗmi haalde konngol wonno komi juddu jeeri pulaar on pamat rewɓe kala ko gorko o yiiɗi omo waɗa wona to banggue jonde to haalte wona banggue laaɓal to haalte wona banggue to toppitade gorko o haalte mais hande gorko o jooɗota ko ñallinta walnata hokkam tan mi ara eyi haal gayni kadi so arti yowtitta hokkani ɗum intimité mo gandanɗa omo foti on kanko jeeyi ɗum hande gorko ma so tawi jippima hande reweli hayso ko urgent joguiɗa aɗa foti yaltude joddoɗa e joom suudu ma jewtuda e mum pijja e mum jalta e mum par ce que hande hayso wonde yumma e seur uji ma hande ene weeli an sa dawi kanko ara waɗamo manqué sa ari hayso ko seconde goto aɗa foti yaltude honen pinani ganda worɓe noon ɗo haydara ko ganda pinani pamani haydara ganda gorkam dawino mais jippima mais hane wonen worɓe rewmumen ngala probléme o fof woni koye mabɓe te a wawa andude pourquoi ɓe mbayi noon hande ɓe jippot to gonɗa andam ndiyam aɗa furo jomum taw jomum aɗa andi carrément an hay sa wiyan ɗum addu addat kadi kanko fawam ma hayso welani hande ene weeli demma so definima defti hayso welani wi ɗum ko nefɗa ko wi par respect par respect par ce que hande debbo wañi yimɓe fof ɗe gandi wañire wuli e ɗum muusi wañi weeɓani te wona yimɓe foof kadi jiiɗi wañi par ce que nani en kalin ɗum onen rewɓe jiiɗa wañi jiiɗa defde kono hande an Allah hokkima debbo mo gandanɗa ene yiiɗi wañi kadi ene wawi defde wonen worɓe rewmumen defat ha weela de wona welani de taw ko ñaami bowol ko tenkoyowo tan ko tenko wima ko defɗa ko welani par ce que prétexte woni ɗo koko tenkoyno ko rendu ko heewi wawi ñamti tenkoyi aren ɗum kadi il faut arrêter par ce que hande a dañata joom suudu moƴƴo defanma deftal ma tan aɗa woni wuuro impeg mbimami haydara ala e mum hande ara waɗa ɗum fitinal ara waɗa ɗum bundu hatal ere muña ɓernde holto tolnoto nattat wawde munji han so yalti mbiya an ara waɗa créer kanko ko ni o way to Allah seedi an e hoore ma sa jooɗima an tan a andi carrément debbo moƴƴo joguiɗa mimi yi ɗum wona goo wona ɗiɗi mi tottuma secret fatfami hokkamo secret noon no wara aɗen joni tendance o ko waɗi renversé joni minen worɓe min jiiɗi ko amour sauvage ko ɗum jinnomi haalde ɗon jiɗɗo ɗon jiɗɗo mi faami wat yimɓe wona wonno komi anda wonade gorko foof yiiɗi debbo ɓuuɓɗo a faami boyu koye simo wuli seeɗa an gulna seeɗa kay kono andan ko ni tan ka seeɗa ko ay fam wiya ni non mi yahat amour sauvage woni tendance o a faami joni aɗa yiiɗi perto woni rewɓe ko noon mbay mimi yi debbo goto mo gandanɗa on ko wonde suho gorko goto ɗiɗo wondi goto fiyamo ƴettomo goɗɗo nan ndeysan ko ɓuuɗo kala ko wiyo addu on waɗat mais debbo o yiɗi tan ko piyomo e hara e on won jantal ma on won jantal ma
sa are debbo kam on bangi kam debbo ne hawni ɗon ko mbiyata ko wonɓe hannde ɗum ndiyete ha maaya ha maaya ɗum woni tendance o noon des fois moom amour aren des fois moom ça m'étonne vraiment fof ko beldital ngal weeli ene weeli des fois tu crées de petites histoires hannde gorko mo ara ɓo wonna yeeso mbaɗa debbo ma waɗa capricieuse quoi non non jam ñefo welani jam ñefo welani ɗum payani ko moƴƴi onon so wimama bébé mi ça va no mbaɗɗa bébé hannde ni mi ça va ɗum ɗo mi yahatto mo ganduɗa so yiham wiyata kam mo bébé a faami ɓuuso ham ɓatto ham jaafoɗo ham e komolle mais hannde simo ari an tawmami tan kadi jooɗi place goto gadda ndiyam mbaɗa guɗal manggal gadda ndiyam ani ana a yene rewɓe kono ko heddeta men heewani rek holko ñinnoɗa artude hen seeɗa saabu ko wiyata o guilnane alifa guɗal manggal ɗum ɗo rek eyyi on waɗa kam signalé joni noon betata ko jiɗɗa artude hen presque ɓe haali fof mais bon dewle ɗe est ce que on cikkani kadi henna ko hypocrisie ardi sa yi neɗɗo gonɗon 6 ans 7 ans kumane ɗon yenna 3 mois yenna certon est ce que moni fof holli jikku mum yenna ko mas wi ko nani bien vrai ko répétition wonata mais ko wiyete ko neɗɗo kadi a wawa andude ɗum à 100% tant que on gurdani mais cikkumi min est ce que so hypocrisie waɗama moni fof so holli hoore mon no wayni intégralement est ce que ɗin divorce uji yenna ene ara kadi parent ji ɗi est ce que mbatta impacté saha yenna impacté woni adda sabota ko divorce aji ɗi kadi toi et moi kadi tan onon ɗiɗo e galle he son baddi yenna on gala yenna kawriɗo on yewtidɗo e mon est ce que ɗum ɗon fof kadi yenna de manière générale rek mi haala fof lawol gotol yenna sabaki divorce aji yenna ceergal mo nanta e saha kala kadi mariage buzz ko wiyete ko kaari ne jogui kalis ha heewi somi dañani tenge 1 million 2 million mi watta mariage diya joguiɗo kalis addanma tenge 5 million taw kanko ko piyo ko ƴettotol ko fetto goppa henna jiɗɗo mo gandanɗa koye sutura tan wuuri goppama ɗon mbiya an ko million ngaji ɗi ndewata est ce que ɗum ɗon foof jeeya kay impact uji est ce que parent uji kadi sabota ko ɗum par ce que mbiya min ɓiyam ko joom inde joom kalis joom jawdi resata ɗum yenna janggo e janggo adda probléme wasa joɗade e dewgal mum sababu nde yiiɗa walla parent ji ɗi kadi force ɓiɓɓe munen worɓe res ngala doole ndesoya ko a wawa toppita ɗum addanma probléme aji est ce que ɗum ɗon foof kadi yenna adata probléme aji sabota ko divorce uji yenna onon jeeyi onon ɗiɗo foof eyyi ɗon mi jaaɓi surtout ko mbiɗa hande yumma wonma pesé wima hande aɗa wawi dañde gorko milliardaire aɗa wawi dañde gorko multimillionnaire donc pression sociale o waɗata noon ene waɗi c'est un fait mais aussi ɗaminare ɓurtude nde kadi moƴƴani ko haalpulaar wiyata ko ɗaminiɗo mayata koye suudu fenande ko onon mbi noon eyyi joni debbo hande yumma so impose mo ɗum noon mais an hollumo amour ma hande yimɓe natti wonde e jamono mo gandanɗa neɗɗo waɗata choix ji ma personnel aren mariage et amour c'est des choix personnels ɗum ko an o tan wawi waɗande hoorema décision a faami et aussi ce qui est important woni ko il faut faire le bon choix le bon choix o woni ganda mo ndesdodirta o yummum no wayi no bammum wayi no baniraɓe mum rewɓe may woto ƴeew tan amour ma ƴeew andene kadi mbaɗa assuré confort social o comme an sa yettoyimo woto ƴeew ko jalti toon ko somi yettoyimo ɓe est ce que min wawa wondoyde mabɓe mono fof ƴeewa janggude jikku mum sa yiiɗi reset tan a reset ko noon tan min beltima émission ko wiyete o so woni ko sago men en mbawi wonde ɗo ha janggo jaare acca joobu jawa pamiden sabu ko heddeta men hewande acca ko mumde acca ko folaɗo kam mumde mais ko ha hande par ce que sen mbiyete kaale dewlo meɗen fof wonata yaltide en jinganat saaha min jingan koyame saaha kadi min jingan moɗon saabu anen fof aɗen jogui photo ji ko wi dewlo ko hande million ngaji ɗi mboɗo sikki an ko jiiɗa million ko fof ko guurata galle ko kam ɓurata ƴewde saabu sa heewi hande dewgal million hewani ɓoyde ñande dokkeɗa million o haɗa million gasatoro an ka arti galle bamma saabu yidde ala he confiance ala he saabu hande seɗe jiɗodiren jiima jiiɗa ham no mbiɗa ni tan ganda famille ma mi anda famille yam anen foof mo fof anda famille goɗɗo mi mbawa naata e dewgal he kono sa mi andama sa naati hen kadi loro hoorema kadi jawdi aduna koko gasata
ñiɓay koko ɓaari sa rewi jawdi aduna yidde moom fo wahi hay sa anda sokkoro e wona jawdi sa rewiri jawdi tan an wawata yiide ɗum en mbawa junnade haala ka no fewi nde won waktuji koɗen joni ok a jarama moƴƴere Allah e ma e kollito ko cekkirɗa konngol ma cekkiringol e waynigol bon mi weltinimi invité ji men hannde ɗi machallah yewtere nde weeli teddi kadi bon no kewɗen wiide ni tan promesse c'est une dette en mbaɗino promettre mo gandanɗa oɗo commentaire ɗe yewiyankoɓe les 5 meilleurs commentaires min momi kokkumon dédicace mi yiɗo commentaire uji jalniɗi noon e belɗi aussi machallah Abou Konté an kam mi wasta haalde commentaire ma o mbiɗa so yo dijje jaggu debbo mum sino so resi so seeri ka desowo ɗum mi accidime commentaire uji Alsan Camara machallah min jii commentaire ma Sada Sawo min jii commentaire ma machallah Yaya Kanté aussi machallah e Amadou Tidiane Dia aussi machallah min jii commentaire o min beltinimi on min calminima on to gonɗon e togonirɗon fof mbiɗa salmina nak Wursoji naaɓe no feewi mbiɗa wimon ɓinguel mon baniraguel mon dewel taniraguel mon salminima on weltinima on par ce que mi yettima ɗo to jettima ɗo hannde ko à cause onon jaggi hen mi wimon big up à vous mi salmini noon funeram ɓi nenam mbiɗa wawi winni ko nenam par ce que yimɓira tokoso joni ko guiƴiraɗo tan Ramata mbo mi salminima to gonɗa e to gonirɗa mama Mayram mbo mi salminima aussi machallah to gonɗa e to gonirɗa nenam Aissata mbo mi wimon merci beaucoup à prochaine reke bon kono wirini tan émission hannde ko addani on ko jawle hannde kala komin kaali hen ko fewani jafoɗon gandon hakkille yonata kadi neɗɗo timmani min hokka on rendez-vous kadi yenna rek semaine prochaine yenna e thème goɗɗo kesso mbawen yewtude hen mbawen yenna wostodirde yenna miijoji e hakkillaji saabu moni hakkille yonata kadi neɗɗo timmani moni fof yenna ƴewata ko goɗɗo yenna timmitina ɗum donc ko ɗum ɗon tan min gaddanno wona hande dewle hande min cikki yenna yewtere nde weeli kadi on dañi ko pamɗon hen yenna inchallah ha gongol tan yenna so hawre welede Allah on jarama Salma ko mbira Mourtanaɓe mi mbiyama wonni bik assalamu aleykum bandiraɓam eyo ko noon tan dewle ɗe joni moom moylolo tromperie o ne heewi ha ɓurti surtout a wawa famde jiɗama o yinma déception gonɗo hen o kadi ne heewi hay goto wawa andude to ummortoma tawi tan kadi enen mbawi changeude koye meɗen rewɓe e worɓe ɓe surtout change en a wi ala mo jiɗɗa sona kaari wonde makko nangodira e makko surtout yawtere nde hakkude moɗon ɗum ne communication ne ɓeyde ko heewi e dewgal surtout communication surtout ɓuuri musimama mbiya naggam debbo ma andanma c'est ça l'essentiel heddi ko fof ko kecce debbo ma tant que respect haalde makko yurde makko wonta probléme hakkude moɗon wonta joni probléme ande makko ɗiɗo vraiment ɗum tan jinnomi conseillé worɓe surtout rewɓe aussi debbo gorko ma jiɗɗa nangu hen ha tiiɗa woto jog sehil woto jogo hay goto jogo gorko ma woni sehil ma c'est ça l'essentiel mi salmini aussi seedam babam Coumba Vénice Diak mi salmini moƴƴo baba lam famata lam ñang debbo mo dow nde cammalle paari Fouta ngara jiiya kota jeewna merci on calminama on jorama ɗum taw wonno yiyandam hannde merci noon tigui invité men dernière konngol ma ko kalɗa e ɗum ɗo kadi mbayniroɗa alors merci beaucoup Diary c'est un plaisir de partager le plateau avec vous ko weltare no fewi no fewi no fewi tout en espérant que yeɓoɓe men ɓe yeɓannoɓe men ɓe ɓe tiri hen leçon ngaji thème o c'est d'actualité et ça va continuer de l'être pendant un moment en tout cas par ce que ñande foof ma worko haala hen sen kalanno ɗo ha janggo en parata e nder hen juste des petits conseils mo tottami rewɓe e worɓe foof ene onon rewɓe tinnuɗen e dewle mon a suuɓima nden a wi ko o jiɗɗa comme no Salma wi ni sa yettimo muñan ɗum ma wel sa yi debbo ene wiye sen hurtoyo konngol goto tan sa yettimo muña c'est pas pour ni yimɓe ne guesista sa yettimo muña enen worɓe ɓe aussi ne kamɓene nawete ɓe mbiyama yoɓe muñ enenne kadi saaɓe gaari tinnoɗen sibo Allah muñen voilà muñanen ɓe par ce que c'est des mamans c'est des sœurs kadi ko rewɓe men anani debbo hande foti waɗede magnifié weltine
e nder hen noon taw noon waɗi men ɗum ɗo mi salmini bandiraɓe matamnaɓe yeɓoɓe hem par ce que toon gummimi donc mi salmini matamnaɓe foof ko ɓuuri hen nan ɓuurmi wawde samminde ko mamam jibino nenam neɗo mo deekulal debbo mo ɓohi jewe saaro wuuro goɓoɓe e on debbo caddo mo salminamo fewi mi salmina dendagal matamnaɓe e yeɓoɓe men ɓe e surtout murtaninaɓe e wonɓe followers jam hay soɓe kewani e nder tiktok mboɗo salminaɓe par ce que il ne cesse pas de donner de la force haaɓe à chaque fois bien vrai que mi wayri yiyede écran ji mais haaɓe tottami courage à chaque fois donc je les remercie infiniment mille merci à l'endroit de toute la communauté mauritanienne merci beaucoup merci on jarama ko noon tigui on calminama beltanama ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawnigi walla mbiya debbo padalal Wourossiri di Ali Tambadou arnoɗo addan ɗon thème keso mo ala hay nokku yonta hande noon ko mbimi ko ren à chaque fois e ko hesdi ko addata mbeɗem noon hande somi yooɗi ko noir so nenam guiɗelam sehilam gila dow ha less ko kanko noir so wuuro ha Kaaba Mayram Lam a salminama ane Dieynaba e Mayram Thiam onon foof daaro beltanama ha ñande wonde inchallah